Cameroun gayni wotude, Côte d'Ivoire wootay janngo, Guinée e Guinée Bissau kadi no heblanade ɗi woteji. Hiɗen andi nde sa'i woteji hewti kala ko e on sa'i ɗon kumpite pene dabbata e nder ɗi miijaji rendo. Ko ɗum waɗi min suɓi yewtugol ɗon ko honɗum wonata battane kumpite pene e ɗi suɓngooji, ko honɗum ɗum wawata waylude, ko honɗum e fitinaji ɗum wawi addande yimɓe ɓen. Fii yewtugol e dow toɓɓere nden miɗo jaɓɓi jayndeyankojo hertorɗo firtugol kumpite pene himo wi'e Saldi Bilali Sow. Jokkoɗe men e lowre amen waaji tati toɓɓere RFI, toɓɓere FR, Thelal FF walla e dow mejaji rendo amen WhatsApp, Facebook, TikTok e YouTube. On jarama.